Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babaɗam nde kala min bismimon e kelle ganen roɓe ndo jandeje subaka hande o alarba 16 lewru octobre 2024 bisimilla mon e kelle gadande roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen koye jayde gendire leydi Sénégal jayndol soleil ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jiiɗi ƴamde toon to bowal gendire leydi Sénégal candidat ji to assemblée nationale jayde le soleil arti e yiide gam koɓe mbiyata ko entre quête au pouvoir et volonté de servir beele ɓen o saaha yidde mumen ko dañde tigui laamu walla ko ni dañde laamu kadi ha ko yiyete ko kadi wawde daranade rende ngo jayde l'observateur arti en kono ɓe garti e ko yetno e wonande ɗiɗo inondation ɗi ganduɗa kanko général Jean Baptiste Tine o yilinoma toon to diwan bo Matam e toon Bakel jayde Revue quotidien ɓe garti koye gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ko kay yalti e deƴƴira mum yeddude ɗin tuumaji mawɗi ɗi ganduɗa Ousmane Sonko le premier ministre du Sénégal fawi e dow ne wayno fawi e dow ko yitno e dow makko kanko Macky Sall e gouvernement makko falsification des chiffres to banggue wonande to banggue ko mbiyata ko koppareje ngaalu leydi Sénégal surendettement kanko hoorejo leydi ndi o yeddi ɗin tuumaji sibo hollitinde o yaltata leydi ndi on saaha kay indicateur uji ɗi ganduɗa ko kolloji moƴƴere leydi Sénégal to banggue faggudu ɗum kay wonno koye au vert kanko Macky Sall o arti hen en ƴeewoytu jayde l'info ɓe garti kamɓe l'info quotidien koye Macky rompre la tradition ɓen ɓe ganduɗa ko mawɓe hooreɓe leyɗele so tawi kaljiti e laamu tottude ɓen ɓe ganduɗa ko kay lomti ɗumen e kewi yaddu caggal leyɗele gam foftade kono accidde kadi ɓen mbawa laabade Macky de hollitama noon ko gartugol makko ɗo e leydi Sénégal tijjama ɗum ɗo noon ɓe kolliti woni sababu mo ganduɗa guilay Abdou Diouf Abdoulaye Wade hani e Léopold Sédar Senghor kamɓe kala de wona hono noon ɓe mbaɗirno kono ɓe garti yiide Macky Sall jabtima yiide ala ko woni fartan e gartugol mum so wona hande oɗo saaha yiide gonka leydi ka alay saago artan beele tigui wawde dolnude ɓen ɓe ganduɗa ko landaji cerediɗi wawa sa accitede tan nguɗo laamu mais holliti so tawi goppama tan ɗon ɗo nawirta leydi ndi wona e booli ɗi ganduɗa ko moƴƴi jayde l'info arti hen jayde besbi le jour ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall corrige Sonko kanko mo ganduɗa ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall o yeddi ɗin tuumaji ɗi Ousmane Sonko le premier ministre du Sénégal fawi e dow dande makko bangi ko yete ko falsification des chiffres kanko hoorejo leydi ndi o holliti nde ummoto e leydi ndi indicateur uji ɗi kala ene goni e verte ɗum noon ko holliti tan wonande faggudu leydi Sénégal FMI ene holliti wonande gonagal ngal ana moƴƴi kono noon caggal tan lebbi seeɗa kamɓe laamu argu ngu ko nden de hollitaɗe e caɗele holliti ɗum ɗon noon yooɓe ƴewto laamu mabɓe kono wona e laamu makko besbi le jour arti ha joni e ministre jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder ndereji leydi Sénégal Jean Baptiste Tine jellu mum toon to Matam wawde ƴeewoyde ɓen ɓe ganduɗa ko jayraɓe e ɗam ilam Farba Ngom maire de la commune des Agnam kanko ne o yilinoma wawde moññitoyde yoyde ɓen ɓe ganduɗa ko jayraɓe e ɗam ilam o holliti noon kanko Farba Ngom mo wallit ɓen guilay maaro hay ciment e ko nandi hen kono kadi wuuro foof tawi ko kañumne bonira ma watta koppareje temedere ujunere totta million gam tiddi wawde fabade ɓen ɓe ganduɗa ko kay lori e ɗam ilam ne tawe e besbi le jour jayde direct news ɓe garti koye la bataille de Podor n'aura pas lieu ɗum noon ko hakkude omo ganduɗa ko tête de liste départemental mo takku wallu Sénégal Abdoulaye Daouda Diallo e omo ganduɗa kay tigui woni Cheikh Oumar Anne gonɗo e jaam ak jeriñ mo Amadou Ba ɓe kolliti toon to falde Podor ne wayno de pomne ɗaket pooɗe nduure to hakkude Abdoulaye Daouda Diallo e Cheikh Oumar Anne latota ko wadde sibu noon kanko Cheikh Oumar Anne omo tawe e place tataɓo e liste jaam ak jeriñ mo Amadou Ba wadde kay ɓen fannoɓe poɗumen garmi gara hakkude Abdoulaye Daouda Diallo e Cheikh Oumar Anne ɗum ɗon kam latota ko wadde ƴeewen jayde li quotidien ɓe garti koye kanko Macky Sall yiide li quotidien Macky corrige Sonko kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall holliti j'ai quitté le pays où les indicateurs sont au vert kanko hoorejo leydi ndi o holliti ɗe ummoto e lambu leydi Sénégal nden tigui FMI holliti wonande jogogal ngal ana moƴƴi kono kadi koppareje ɗi no gollirani ana moƴƴi wadde noon so Ousmane Sonko yalti wonande falsification des chiffres waɗi ɗum ɗon de wona e laamu mabɓe yoɓe ƴewto laamu mabɓe
no ɓe garti kamɓe li quotidien Macky Sall holliti gargol mum ala ko saabi ɗum so wona wawde dolnude landaji ceeri ɗi opposition beele tigui mbawa dañde keewal toon to bowal gendira leydi Sénégal wawa huccodirde e gouvernement Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jayde Les Échos ɓe garti koye kanko Macky Sall ɓe kolliti Macky écrase Ousmane Sonko kanko Macky o yeddi ɗin tumaji ɗi Ousmane Sonko fawi e dow makko kono ɓe garti kamɓe Les Échos e yiide Sadio Mané ko kayde waɗi sauvé leydi Sénégal tawno ko potital mum hakkunde leydi Sénégal e Malawi. ƴeewen jayde L'Observateur ɓe garti koye cimtol tarik oɗo ɓiɗo debbo biyeteɗo Ndella Madior Diouf mo ganduɗa nana toon to suudu dumbirdu to kanko Ndella Madior Diouf. jayde L'Observateur waɗe makko cimtol caggal nde o jaysila to banggue ndun suudu dumbirdu ndu wonno on artita e selil goɗɗo kono kadi ɓe garti e gurdam ko makko ɗamo wurat toon kono kadi deƴƴere wonande dartugol saktirde makko yiyetende Safir FM. kono L'Observateur arti toon to diwan bo Saint-Louis kame falde Podor oɗo saaha noon ɗeɗo diƴƴe tuɗoje ilam ɗam teskama bondugol mum ha seki ada ɗum ɗo noon teskama caɗele ɗe ganduɗa ko kulhuli ɗi ganduɗa ene teska yoga e won guure ɗe ganduɗa naati ndiyam. Jayde Tribune ɓe garti koye les propos de Ousmane Sonko ɗi haalno ko yettuno e falsification des chiffres tawi koye laamu Macky Sall kanko Macky Sall o yalti e deƴƴere makko o yeddi ɗin tumaji ha laaɓi kono kadi ɓe garti e syndicat ji ɗi ganduɗa kolliɗi kay nanata kan haala ka Ousmane Sonko haalno alay saago ɓe mbawa hokkede mosol ngam ɓe mbawa gollede kamɓe ɓen ɓe mbawa gollade wonande gouvernement mo Ousmane Sonko kamɓe ɓe ganduɗa ko syndicat en ɓe kolliti kan haalede ɓe nanata ɗum alay saago tan ɓe mbawa ha joni e kala saaha namdade hujjaji kamɓe hujjanade ɓesguji leydi Sénégal. ƴeewoyen jayde Walf Quotidien ɓe garti koye inondation détresse à Bakel toon to Bakel e yiide jayde Walf Quotidien toon de teskama duuɗe jangguirde de ko kay laati wonande galleji ngam ɓen ɓe ganduɗa ko kay mbasi nokkuji mumen e ɗam ilam ene tawe e jayde L'Observateur. en ƴeewoytu jayde Le Quotidien. jayde Le Quotidien ɓe garti koye falsification des chiffres des finances kanko Macky Sall o yalti e deƴƴere makko yeddude ɗin haalulaji ɗi Ousmane Sonko haalluno to banggue wonande kanko hoorejo leydi Macky Sall jawtunoɗo to banggue wonande noon no ɓe jogirno ko no e koppareje leydi Sénégal ha nden ñamade ɓurtude nde ganduɗa ko caggal leyɗele kanko Macky Sall o arti e yeddude ɗum kono ɓe garti kamɓe ɓe ganduɗa ko Le Quotidien e ɗeɗo diƴƴe tuɗoje ilam ɗam ganduɗa hande oɗo saaha hewɓe jayirama hen toon to Bakel e to Podor. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yawo Piindi TV ko ɗum woni komin doɓitnomo no kelle gaden e subaka hande o min dokon aadi alkamisa janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.